kabaruji menen ɗemgal pulaar waktuji nogas ɗiɗi joniɗo Bruxelles waktuji nogas go joni toon ɗo gajoɓe pete penda jeeri e walo ko ɗiɗi waktuji joni ha toon to hamadi hunare musidɓe tedduɓe bandiraɓe silaɓe kabaruji menen ɗemgal pulaar ko joni joni so jeeɗo ñaawi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe ne jeeya titonde kabaruji meɗen tan baɗɗo to hamadi hunare ko suka debbo to ko so jarannoɗo duuɓi nogas hirsa balɗe jeeɗiɗi joni ko nanno hoɗande to gudumpa ko joom wuuro bañannoɗo fetel muɗum waɗi ɗum e subaka he so tawi président Macky Sall nana ruuma jarle biw toon to worgo leydi ndi honorable député maire Farba Ngom kañum nana toon to rewo Sénégal hanki maire commune mo Agnam wonno ko toon to dande ma e Bosoye toon to hoore fonde Ciluy Bummuy Ndiaye ɗayru Sar waɗi junggo muɗum e ruumo jarle biw holmo gembi gam wallude président Macky Sall men ketto en dabba gajo koddo subalɓe so maître Aissata Tall Sall yanti e benno bokko yakar ngam wallude président Macky Sall gasi koye ballal Allah e ballal Harouna Dia caggal on ngara min ngara hakkude yimɓe benno bokko yakar e ɓe piru toon to Tambacounda yimɓe toto kawri ela dial tambiɓe nden kay kisal Issa Sall ɓoora jogitari mumen teta hande o dartini ruuma makko jarle biw so tawi ko Ousmane Sonko temedere ujunere e kopporeji euro woni ko Sénégal naɓe wonɓe caggal leydi ballitimo maître Abdoulaye Wade serani e bismade ɓen dilloɓe dawrugol en hôtel mo woni e joni joni sakkiti en ko ayde mboji kono noon lala ko si tawa e nden jonde ɓe jooɗiduno toon to terubi kabaruji meɗen to coftal ɓalli wonata ko football Mauritanie Mali Uganda ñaguima baroɗe leydi Sénégal potite cehilagal musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe bisimilal mon kettugol men dia ñokkole lan so jeeɗo ñaawi Elhaj Baba Baydi Mal hoorejo dande leñol Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe hettiyankoɓe haaldirde jafan sorku mon calminama e kuuɓal koɗo calmintan bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe haaldirde Agnam ɓamti pulagu Agnam yeriyaɓe talata sappo e ɗiɗi lewru ɗiɗi ɓiɗu hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi to karallagal en jetti en jarnima guiɗo men musidɗo men Damba Gadio koddo subalɓe ɗo e yesso haaldirde nde sikki ala guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djibi Gadio bandiraɓe sehlaɓe tedduɓe onon ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde windere nde won calminama moni e mon fofinde mum yettude mom jaam ñalle mon jaam hiire mon ala ko waɗi woden to woni jaam waale moɗon tawde ko noon aduna o feccori kono noon kala hen ko wawi wonde calminama moni e mon foof e mum naddir bisimilla mon e kettogol gorko mo Podor Allah jarama golle ma peewi jubbi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe heeɗiɓe hettiɓe jaam e kisal nden ko Allah yo woni men wona e dendagal ɓiɓɓe julɓe caggal calminali udditirten kabaruji meɗen ko tana baɗɗo toon to hamadi hunare ko hunde yurminide waɗi toon hanki suka debbo to ko so jarannoɗo e duuɓi nogas tawa ina hirsa balɗe jeeɗiɗi joni ko nanno hoɗande ina hulɓini ina muusi ina yurmini ne kayne ko hunde hande ɓurde wawde haalede toon to département mo Kanel kono noon kayne inter région no mo Matam no didorino gorko o noon yiitaka taw losko noon udditama saktani on ɗo kabaru ko jaydi wiyetede Sénégal 7 kono noon ala ko haaɗi so tawi en keeɓiɓe ɓe ganduɗa ko correspondant ji men wonanɓe en toon garten ɗo kabaru so tawi jomiraɗo joom baɗe bawɗo jaaɓi en du wonima jaltuɗo aduna yo Allah lamɗo yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna yo Allah wanmo to wadno malaɓe ha joni noon keɓdoɗen koye ɗiɗo sifa kabaruji hay sinno koɗi gona belɗi ko aduna wayi noon joom wuuro bañannoɗo ko fetel waɗi ɗum waɗi ko toon to Goudomp koye subaka he Yaya Darame ko joom wuuro ko boni département Goudomp woni koye région mo Sodhiou ko fetel makko warimo fetel makko o dawanno ko waño kono noon omo waɗɗi weelo omo wambi fetel mo wakkino noon ganduɗa ko ɗon hubbi ɗon hawre ladial hollitama noon wonde accident mbaɗo ni hen wona goho ana waɗa e diwan he saabu ɗum waɗi toon ganduɗa ko toon to Djoudoubu waɗi toon to Bambali waɗi toon to Goudomp ɗon ɗo jomum noon ɓe manno fetel mum tinani hubbi en duwani mamamo kanko jaltuɗo aduna yo Allahu lamɗo yurmomo yaafomo yo Allahu lamɗo harnumo aljanna yo Allah wanmo to wanno malaɓe ha joni ene jeeya kabaruji meɗen toon to dawla Sénégal so tawi président Macky Sall nana toon to worgo leydi ndi gam ruumo jarle biw guiɗo makko musidɗo makko honorable député maire Farba Ngom kañum nana toon to rewo Sénégal amona toon to Bosoye maire commune mo Agnam hanki wonno ko toon to dane ma e Bosoye o yihino ha toon to Silla worgo toon to Sinthiou makko jafan belcindi o heɓano yettade jafan sorkum taw noon saabi ɗum ko ɓiɓɓe jafannaɓe e kuuɓal gonno ko ziyara toon to Salde kono noon honorable député maire Farba Ngom mawrutitto toon to jafan sorkum ala ko haaɗi ko toon o waɗata ganduɗa ko meeting cakkitto toon to dane ma Bosoye honorable député maire Farba Ngom kañum mate mumti gonɗi ɓiɓɓe Bosoye naɓe e laamuji dawla Sénégal ko gonga noon ma won wiɓe ala kono noon ala ko haaɗi hewɓe moɗon mbiya eyyi ko aduna way noon darde makko e Bosoye ina labti heddi noon tawde ko politique kaleten tawde ko dawrugol mbiɗen kaleten yimɓe foof ganduɗa ko mbaba rendude hen yiyande kono noon ko ɓuuri labde ko duuɓi nanɗo hen e jawti ko yiide responsable muɗum politique woni ko weeɓani enen e koye meɗen jeeyeɗen koye ɓuurɓe famɗude duuɓi kono noon eɗen gandi ganduɗa ko yinode responsable uji mum rinode responsable mum politique wonano hunde wemde kono noon wonano hunde wemde ko wona ɗum ko duuɓi capanɗe 5 e jeenayyi hikka ganduɗa ko dawla Sénégal natti wonde e jimadi goho e Macky Sall
Sall ko président de la République en exercice ene seka pundi ngam yaade ha ton to dande maayo koye ballal honorable député maire Farba Ngom e seeɗa noon mo ganduɗen e seeɗa mo kalduɗen e ɓiɓɓe Sinthiounaɓe ɓe kolliti wonde toon to Sinthiou Boumak case de santé woni ganduɗa ko suudu santé kañum ganduɗa suudu safrirdu jaafoɗon ko darima toon kono noon ko wona ɗum ko ha joni ko yowiti ganduɗa ko yewiti ganduɗa ko e diini l'islam o waɗi ganduɗa ko caaleje jama o waɗi ganduɗa ko caali jeere laano tufde toon to Sinthiou Boumak darima kono noon ne kadi ganduɗa ko yowiti e emploi des jeunes woni golle sukaɓe ɓe mbi heewi ganduɗa ko gollotoɓe hen en mbawa gaynude noon ɗon ɗen kalani bamole Sinthiou Boumak 1.5 million CFA mara mention spéciale Alaji Mounirou Dia toon to dowlaji dentuɗi Amérique ko kañum rewda ɗon e ngal ballal ngal ñaguino première dame Mariame Faye Sall kono noon ko maire commune mo Agnam riwidi ganduɗa ko ha heeɓa ala ko haaɗi noon tawa won seeɗa mo ganduɗa ko mo ganduɗen e ɗum ko waɗi toon to Jafan Soru kum kanko honorable député maire Farba Ngom puɗɗotorɗen noon ganduɗa ko emploi des jeunes woni golle sukaɓe tonto kuddu woni ganduɗa ko centre des œuvres universitaires de Dakar sukaɓe joyo tawa noon ko jafannaɓe ana jogui toon contrat ji so tawi ko poste mo dawla Sénégal kaleten ɓiɓɓe jafannaɓe jeegomo kañumen nan toon hennayo ko waɗaɓe embauché ɗiɗi ɓe jogui ko contrat ji toon to port autonome mo Dakar goto nan toon tawa noon goto kañum e hoore mum kadi waɗama ganduɗa ko embauché so tawi ko ASP woni ganduɗa ko agent de sécurité de proximité yimɓe tato ganduɗa ko nan toon gollo tawa koye sababu nde honorable député maire Farba Ngom chargé de mission ɓiɓɓe jafannaɓe ko ɓiɓɓe jafannaji ko sappo nogas e joyo taw noon ko ɓiɓɓe jafannaji ɓe kañumen ganduɗa ko nana gollo e laamu dawla Sénégal kala ndi lewru maayi aɓe keeɓa jobdele mabɓe gam wurnide galleji mabɓe to songo ceftal ɓalli sukaɓe ganduɗa ko ñaguirma mamo kanko honorable député ganduɗa ko terrain woni ganduɗa ko dingiral kono ɗum ɗon natti wonde gawja saabu ɗum hama étudiant ji nden hoɗande ganduɗa ko ndi gondi toon to wuuro Dakar ko honorable député maire Farba Ngom yoɓata ɗum leece toon to dispensaire ko jiida noon ganduɗa koto sengo diine jungo makko nani e jama kono noon kadi e kala mawlude ganduɗa ko hitande nde ko wona ɗum ko en gandata ɗon ɗen kalani 72 heures woni ganduɗa ko ñalɗi pinal bannoɗi toon to Jafan Soru kum oɗon gandi ko rabani wonno 2STV tan e hoore muɗum yoɓano ko million ngaji jeegom e million ngaji jeegom e capanɗe joyi ujunere CFA gam wadde en direct woni ganduɗa ko tojbed so tawi en kaali ɗemgal men ɗemgal Pulaar jobdi élevage Baba Mal ko jiida e autoji luwanoɗi ko jiida e gaye baraɗi ɗum ɗo noon ganduɗa koko waɗa tan koko waɗa ganduɗa ko ha gasi gonɗen e haalde ɗo hen hay sinno noon ko eɗen gandi en kaldani foof ko jiida noon ganduɗa ko e projet ji podaɗi ene jogori arde kono noon kadi eɗen gandi kuɓɓam woni ganduɗa ko courant toon to Dande Maayo Bosaye koye sababu nde honorable député maire Farba Ngom ha joni noon ko yowiti ganduɗa ko e lawol waɗi ɗum goudron toon to Dande Maayo oɗon gandi ɗum ɗo woni ganduɗa koye waɗede ko ɗum ɗo woni ko huccana ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe ala ko haaɗi woda wiɓe ko haala ɗo ko ɓiɓɓe Jafan Soru kum naɓe kañumen dañani no fewi honorable député Farba Ngom ala ko haɗi wooda wiɓe kadi ɓe dañi ha heewi ɗum noon hollirta tan ganduɗa ko ala biyo meeɗani mataw ko jawo woodi enen foof noon ganduɗa ko en ndendi en jawi ko waɗi ɗo ko kono noon eɗen gandi kam honorable député maire Farba Ngom hono mum weeɓani toon to Bosaye ɗum noon en mbi on vive honorable député maire Farba Ngom vive président Macky Sall vive Bosaye musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni keddoɗon ko toon to Fouta e Kumbaru ɗo noon paaɗen ko toon to hoore fonde Thilo Boumou Ndiaye Ɗayru Sarr o waɗi jungo makko e rumo jarbi woni campagne électoral holmo jembi gam wallude ganduɗa ko président Macky Sall en kettoto hen Demba Gadio Koddo subalɓe bisimilla maɗa. jarama Moussa Djiby mi wiyana gowɗa wiitni ko fo e tolno ɗum tolni e weeye mumen salmidi ɗum e goto salminama sikki ala ka hoore fode ene waɗi hande ko wiyete ko dille mawɗe dille ɗe kadi ko Djiby Sy saabi ɗum Djiby Sy ko gorko baylo jeeya ko ɗo e hoore fode o umminima wallude Macky Sall o umminima wallude Farba Ngom e nder hen noon ɗayir sa dañi beelam mawɗo wambimo itti kalis jonno haqqi 20 millions itti otoji joyyi luɓimo itti oto rokkimo yo waɗe campagne o itti ambulance ka tottimo wimo yo nawan bandaɓe ɓoggel naɓe kanko Djiby Sy mi mbaɗɗo délégation otoji jeeta mi jeeya ɓoggol min jetti ɗum ɓoggel naɓe o rutti hande Djiby Sy hanki e heccanki o wonduɗo koye Farba Ngom koye tourné Dande Maayo hande noon ko roppo yaha kanko Djiby Sy heure tati omo tourné nder hoore fonde kala ɗo galle kili fof woni o yetto salmin ɗum o famna ɗum o ñaago duwaw e ko yaade dow ngol Djiby foɗonto ko yidde wonde président komi deriɗal ɗum noon omo ñagui bandaɓe foof yo Allah wallumo seeɗaɓe kadi duunimo mbi kadi so hoore fonde ko ɗum ɗo ronkono dañanede mum so dañama hande oɗo saaha joguiɗo ɓerde ene ardo ene waɗa ene yiiɗi wallede ɓe caggal gonata ɓe pofto ɗum noon ko ɗiɗo kabaruji garanan ko banggue diwan Bosaye hirnangue Bosaye ɗo e wuuro men wiyeten ko hoore fode Thilo Boumou Demba Law kadi ɗahiri kam waɗi he kadi foddemo ha tinni ɗahiri itti otoji joyyi
wi yo ɗoftumo itti oto rokkimo ni oto jeegom ɗi fof ko yo waɗi campagne fawen 20 millions sene wona gasoil e ñamde sukaɓe e yartu men ɗum ɗo no kabri ɗi jettitanamo men Allah jarama on jarama hettiyankoɓe haalirde jafan kadi jarama ɗum noon Moussa Djiby Gadji ruttima antenne ma kabaruji men ɗemgal pulaar Demba Gadio kodda subalɓe Allah jarama musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni ene jeeya kabruji meɗen so tawi maître Aissata Tall Sall yanti e men Boko Yakar gam wallude président Macky Sall gasi koye ballal Allah e ballal Harouna Dia e ngal jokkodiral ngal maire mo Podor waddi altini hanki e jeydiyankoɓe Jeune Afrique o wi ko Harouna Dia woni sababu ha wawi ganduɗa ko wallude ha wawi ganduɗa ko yantude e wallude président Macky Sall e sumgoji yamalle fullamu baɗoji ñande nogas nayyi e lewru ndu Harouna Dia o wi darima hen darde tinde yeehi ganduɗa koye kilifaɓe diine yeehi hilfaɓe aada gam ganduɗa ko wawnudemo e tawdude mawɗo leydi ndi sikki ala noon Harouna Dia eɗen mbawi wiide o dañani ɗum wune saabu ɗum la lion du Fouta kañum to reɓa refta foof ganduɗa ko jaɓanimo ganduɗa ko yantude e président Macky Sall hay sinno noon ko waɗi gulali e poɗendure gam hewɓe wasnode ɗumen jotorade maw jaɓ yantude e mawɗo leydi ndi e siftinde bandiraɓe meɗen noon Aissata Tall Sall kañum wonno ganduɗa ko landa socialiste kanko wonno toon porte parole o yaltina lando noon koye hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi gam wiyedemo wasdemo ɗoftade gardinoɗo woni ganduɗa ko Ousmane Tanor Dieng musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ha joni keddoɗen koye sumgoji jamalli fullamu toon to dawla Sénégal pur kañum dartini ganduɗa ko rumo muɗum jarle biwu tambiɓo nden ka e kisal mabɓe ganduɗa ko ɓoora jaydiyankoɓe kañumen nawta toon to wuuro Dakar altini hanki militant ji Benno Bokk Yakar mbaddino garmi gara e militant ji lando pur toon to Tambacounda wonno tato hen kawri e ladial gañiɓe ɓe kewino candidat lando pur Issa Sall kañum dartini campagne muɗum électoral sababude ɓen tambiɓe nden ka e kisal makko woni garde makko rapproché ɓoora kañumen noon ganduɗa ko ɓoora ha joni ganduɗa ko joguitari mumen woni armé mumen ganduɗa ko teta toon to kidira wonno e wiide noon jayde sud quotidien jaydiyankoɓe jaydiyan e wiide jayde sud quotidien jafoɗon jaydiyankoɓe ganduɗa ko jaydiyankoɓe yanodirnoɓe e militant ji Benno Bokk Yakar gam noon ganduɗa ko yidnode dartade nawtama toon to wuuro Dakar ko bis ɓe luwana tawa noon ko gendarme ɓe cekkiɓe ha ɓe kooti toon to koliji mabɓe Sidiki Kaba jagorgal tambiɗo jokkodiral leyɗele kañum wi noddilando pur e ñawore gam noon ganduɗa ko laɓɓinde mayde Ibrahima Diop no jeeya koye jeynam ganduɗa koye coalition Benno Bokk Yakar Sidiki Kaba noon ko kañum woni toon délégué régional musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe keddoɗen koye sumgoji jamalle fullamu toon to dawla Sénégal ɗo noon kalten ko yowiti e kopporeje campagne électoral diaspora woni ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi Sénégal naɓe wonɓe caggal leydi ɓe balliti Ousmane Sonko ko 95 millions CFA e wiide noon jayde les échos fedde ganduɗa ko bokkana kañum rendini ko temedere ujunere euro 95 millions CFA gam wallide Ousmane Sonko e campagne électoral e sifti noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe Sori Kaba directeur des Sénégalais de l'extérieur kañum wino ko ɓooyani ko o wi naɓe balliti Ousmane Sonko e kopporeje gam campagne électoral kono noon ambassade mo dawla Russie gonɗo toon to dawla Sénégal kañum yeddi ɗum ha joni keddoɗen ko toon to dawla Sénégal Aïda Mbodj e maître Abdoulaye Wade holko kaldi laaɓani taw so woni namdal laaɓani taw maître Abdoulaye Wade noon e wonotel mo woni o yidiri hewɓe e dilloɓe dawrugol toon to dawla Sénégal caggal Ousmane Sonko e joni o sakkiti hen ko Aïda Mbodj toon to hôtel Terbi mate noon o woni koye lelnude peeje gam heɓade président Macky Sall ko namdal kono noon jaydenkoɓe mbi keɓani taw humpitade ko haaldi ganduɗa koye Aïda Mbodj kabaruji men e ɗemgal pular paɗen koye kabaruji meɗen coftal ɓalli wonata ko football Mauritanie Mali Ouganda ñaguima barode leydi Sénégal pottite cehilagal caggal noon ganduɗa ko Mali e Ouganda kañumen jiiɗi fottidde e barode leydi Sénégal toon to wuuro Dakar Mauritanie kañum yiiɗi ko bismade barode leydi Sénégal toon to Nouakchott ko gam noon ganduɗa ko uddidde stade mabɓe kesso Cheikh Boudia wonno ɗon gandi ɓooyani ko gasi fewnede musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ko ɗo uddata kabaruji men hannde ana jeeno e titonde kabaruji meɗen tana baɗɗo toon to Hamadi Hunare ko suka debbo to ko so jarannoɗo e duuɓi nogas tawani hirsa balɗe jeeɗiɗi joni ko nanno hoɗande toon to Goudomp ko joom wuuro bañannoɗo fetel muɗum waɗi koye subaka he so tawi président Macky Sall nana rumo Diallo Bew toon to ɓorogo leydi ndi honorable député maire Farba Ngom kañum nanno toon to rewata Sénégal hanki maire commune mo Agnam wonno ko toon to Dane May Bosoye toon to hoore fonde Thilo Boumou Ndiaye Ɗayru Sarr waɗi junggo muɗum e rumo Diallo Bew holmo gembi gam wallude président Macky Sall mbaɗe sikki woni ketti men Demba Gadji kodda subalɓe so maître Aissata Tall Sall
yewti e benno bokko yakar ngam wollude président Macky Sall gasi koye ballal Harouna Dia caggal on ngara min ngara hakkunde yimɓe benno bokko yakar e pur ton to Tambacounda yimɓe tato kawri ela dial tambiɓe nden kay Kisal Issa Sall ɓoora jogitari mumen teta hande o dartini ruma makko Diallo Biw so tawi ko Ousmane Sonko ko temedere ujunere e kopporeji oto woni ko Sénégal naɓe wonɓe caggal leydi ballitimo maître Abdoulaye Wade serani e bismade ɓen dilloɓe dawrugol e on hotel mo woni e joni o sakkiti en ko Aïda Mbodj kono noon lala ko si taw e nden jonde ɗe ɓe jodi toon to terubi kabruji meɗen to coftal balli football Mauritanie Mali Ouganda ñaguima baroɗe leydi Sénégal potete ceylagal musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehlaɓe so tawi won ko ngakkiɗo yaafuya ɗabbama umminano hen umminno en koye few mataw weeɓani no kewɗen wiide ni so tawi won ko fewi ɗo en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗo ko kañum to karallagal en jetti guiɗo men musidɗo men Damba Gadio kodda subalɓe ɗo yesso haldirde nde sikki ala guiɗo mon musidɗo mon Moussa Djibi Gadio mo ganduɗa ina dorkodira e moɗon ladial ha janggo so tawi jeeyɗo ñaawi ha janggo so tawi weeli jomiraɗo ɗo e nden yo jaam Allah jogomi jogon Allah jarama on jarama e kettogol